way vraiment haali gonga neɗɗo kam so dañi caɗele ene foti haalande sehil mum quoi wallahi a tinti e jaadiɗi mum jamma e ñalawma mais malgré rek yafo mi waɗa probléme kadi probléme o wona mawɗo ma régule joni joni yafo mi waɗa probléme quoi non sehil am mi hoora fam jummi rek ko kalna kam kalno wawi musirde e mettirde yimɓe ballodira yimɓe dagla ɗum quoi aɗa andi min ka sehilam mi yiiɗa ko muusi ɓerde ma mi yiiɗa ko mettuma kala ko muusma ene muusami aussi minne kadi kala ko muusimi ene muusma a majjani quoi ko noon mbaduɗen jarani ga ko mbaɗa haala e joni sehilam ala probléme quoi ɓaade ko noon mbiruɗa joni mami haalan affaire o fo holno sifori holno yaari gila A à Z. Samba min lurdumi koye nenam on to nelno kam tan mbimi mbo tampi o wi mi tampani mi welaka yaade mbimo mi ala nene mboɗo tampi min ndewodiri haalullaji min ndewodiri ha haala ka juuti mataw kankone o mettini minon mi mettini joni o wi ɓaade min somi waɗananimo ko mbimi ko hande mi walta e galle min noon ɓeydi musdemi fof ko wi mi walta e galle he ko ɓeydi musdemi saha fof min lurodiranno somin paari goto fof arta place mum kono kay ngal ɗo luural musɗi ɓerdam saabu widam oto mi wal e galle he ko ɗum caɗele mawɗe ɗo am ɗo non Hamadi vraiment a jaɓani haalandemi quoi vraiment a jaɓani haalandemi haala so ñawi yo nanɗi cellu quoi comment no mbaɗa ni aɗa wadda e yumma ka mawɗo kellifaɗo non Hamadi kan haala nannayi quoi pardon haalanam gonga saade wayi ko noon sifori mi funtanimi sehilam ami yiɗi mi mboɗo funtuma an mi funtanimi probléme o ko noon sifori eyi en probléme sa sikki hunde ɓerde ma tan mbiyata ko cikkoɗa ko ɗum tan woodi quoi so neɗɗo haali hunde mbiyata ko wodani ko alambami ko noon affaire o sifori kadi ko noon foti non sa yi mi wima wonani sifori hunde ko kalɗa ɗo o natani hoore quoi nannaki e sinno ko sukko wonno heeɓi oɗo probléme mi jaɓa mi an mawɗo kellifaɗo vraiment kaɗa walla natani hooram nde kadi en kaso won noon taw ka cuuɗɗomi to a wela ka haalandemi mais vraiment ɗum ɗo kam natani hooram de no an joni mi sikku ka batu yiɗi mbirnide quoi mi sikku ka battuɗo joni timde quoi jara an kam sa yi mbirnide hawnaki ɓaade bamma no wayni no wayi eyyi sa yi mbirnide hawnaki de non Hamadi pardon o toñi babam quoi o toñi babam woto fittina haala ka min ko namdimami ko ɗum jimi kalnami quoi mbasa wiide aɗa memma ga babam aɗa andan so memi diine ma a weltaki a mettinat si minne ko noon mbami quoi sa memmi babam rek mi mettinat hen min ko namdimami quoi haalnani min ko ɗum jimi kalnami quoi non kalambema gonga ene wawi donna ɗum e bamma aɗa andi neɗɗo fof ene holko ronta e bammum neɗɗo fof ne jeeyi holko ƴettata e bammum goto fof e o anda ƴettude makko to banggue timde ɓaademo timamo yiya mbirnide ewa ƴettude makko o toon banggue Hamadi ka jiɗɗo jibde haala ka malla junnude haala ka sabu woni jibde haala ka gadda hen haala babam ga aɗa toña mbaɗa wattini woni junnude haala ka ko salade haalandemi après ko namdimami ko fami wonde ko kalɗa ɗo o natani hoore quoi namdaki he feero natani hoore haydara nannaki kadi so tawi a haalni kam sa haalnanima a haalnanima mais kam vraiment ko kalɗa ɗo ko mi jaɓani quoi a kalambami ko artani hen de ko mbimami ka batti ɗiɗi mbirnide ko artani hen mbaɗa haalanma hunde lerde a tawaka kadi mbiya aɗa yedda wadde ka batti ɗiɗi mbirnide ƴeew kam so tawi ka batti ɗiɗi mbirnide après timana kam ko a ƴewana kam journée mo janggoto no jogori waade so mboɗo jogori tampude walla mi jogorani tampude malla kam ɓaade ko mbiyaɗo mi walta galle amen ƴewana kam to jogori mi walde non to banggue walde vraiment ala caɗele quoi ɗum ala e probléme goto ene mbawi yaade e galle amen suudam nden noon mbalden ala probléme mais namdimami beele ko kalla ɗo affaire o ne woodi walla wodani min ko ɗum woni ko namdimi quoi saabu affaire o ne darni hakkillam o trop vraiment
boy min mi fenantam min kalanmami ko ɗum woodi hande ɗum woodi janggo sa jaaɓi sa jaɓani eyi kalanmami ko ɗum tan woodi quoi anon probléme ma koyal ma ngal en mawni aɗa kadi ɓerde ma nden mawni kadi aɗa yiiɗi sikkirade wone gueɗe taw kecce ɓole joni sehlam ɓaari ko noon mbiɗa yo joni ala caɗele quoi mais ko woni yeeso kam vraiment daɗani itere ala probléme ma en jiiru guite men mbimi ko woni yeeso kay diwi dadde itere ana de mbiyat jooɗi ko woni yeeso so arde mbiya daɗani itere ummoɗon allah nder hawre en allah nde hawrata hen woni puluruji min jaɓani ɗum de sehlam ya jaɓani ko haajuma min l'essentiel rek ya fam ko jimi haali ko quoi eyyi ko ɗum woni foof ɗiɗo puluruji ko ɗo tawɗen ɗum babiraɓe men mamiraɓe men e jajiraɓe men foof ene kaala en mbawta ittude ɗum ko tawɗen Demba Megis en Murtala Samba Diop enen kaala zikkani enen sen mbawi ittude en elle quoi hande en nane mi heddino ɓuuro mi yiyani ɓuuro yingel mi anda ko luddinayi ɗum mi anda ete hay goto ala ɗo e galle he sino Hammadi nen ɗo kam wiye ko Hammadi ñaami kono Hammadi ala ɗo en hande en ngalɗo mi haltat ma tan dara kam gona e mosde mi famani mi wiyata wona an ñaami ɓuuro yingel ni so tawi an ñaami kam a yoɓat eyyi min kam e battumi waƴaka so tawi ko an ñaami kam ka jaɓowo eyyi a yoɓat kadi so sir ko an ñaami enen ɗi tan gonɗo e galle he eyyi min kam mi halta e dara so tawi ko an ñaami kam ka jaɓowo ɗum eyyi Hamadi an kam momi caggal maɓe ko kalata aɗen daara gadi e guiɗi puɗɗiniɗi mi anda ko an ɓe darata bien mi anda ko haala min ɓe kalata mi famani so daari Hammadi o daari mo daranimo minde gonmi ɗo ha yi hunde mi yiiɗa darde hakkillam ala e nokku ummoɗon an hakkille ma meeɗi wasde wonde haydara an aduna foof so heeɗi banggue an ɓuuri wonde say mbi hakkille ma haydara an mataw ɗeɗo balɗe rega deeƴi quoi en gaso on taw ko Ramadan foti wonde c'est sûr non joni affaire o natti cikanda mi changide la ilaha kadi ene wawi taw no mbiɗani taw Koorka si ene wawi wonde wawi won taw Koorka quoi non an kay wonani wawi wonde an kay c'est sûr Koorka rek wamma noon quoi a sehlam saabi mbaɗanuma très bien eyyi aɗa wuli jaw ko Koorka rek hay Koorka ni to gonɗa ɗum mbaɗandi sirani mi hoolakimo eyyi an mbaɗanuma très bien eyyi min komi say mi ko sahaji quoi wonde say sahaji bonani ɓuuri bondiran wonde vagabo tan tout le temps jammanñiram suuɓa e kiiɗe hayso yimɓe asiyɓe coynimam gona ko wiiɗa ausbillahi mina cheytani rajim walla gona e dogdem ɗum ɓuuri bonde quoi eyyi sa woni sahaji ala ko bonnata awɗeɗo hunde ha ɓoya kadi jaaha kadi Allah yaafuma quoi momte arta zéro kadi jaaha kadi continua kadi kono wiiɗen waɗa hunde tan ala ɗum weeɓani neɗɗam ala neɗɗam ara sehilam a jolama wadde bonnaran ɓaade kay mbiɗa ka julɗo a wonat julɗo rek ndewa tout droit correct a fenata a wujjata a agresta a sinata a watta bone ala e ma haaju annen kadi ala e bone haaju bone rewa banggue ndewa banggue ala bacci ɗum weeɓani an kam aɗa sella hoore ma mimi wona annabi wona haydara komi neɗɗo tan simple eyyi annabi ko reena tan a faami annabi ko reena hay annabaɓe ɓe ni sa ƴeewi histoire mabɓe goto hen fo wonko meeɗi wadde a nanani histoire kaysi ka kertie kam a fornande histoire kam nande janggo lakar annabaɓe wona goto fo huulat tefde eyyi ko tagui ɗum goto fo wonko wonno min noon mi wona annabi de mi renaka eyyi kamɓe fo ɓe kullata tefde sowona nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam
on goto ara tew so wona ɗon kay saabi yimɓe janggat ɗon eyyi yimɓe fof kulat tefde eyyi Hammadi noon kañum ko neɗɗo simple rek eyyi faami an noon ka bandi ka jiɗɗo ɓildum ɗo e Allah ka bandi quoi ka jiɗɗo ɗo rendin ɗum ɗo e Allah ga mi waɗi a bone Allah mi haala komi fotani haalde non wona cause mo rendinma e Allah min ko vertere kalanmami quoi mais min kam mi wona julɗo mais mon nana julɗo kam ko rewde tout droit rek woodi quoi wona waɗa gauche droite comme kono pusɗo ni eyyi aɗa waɗa hajuma rek nanga ɗemgal ma mbasa waɗa comme procureur ni ko yii fof ne haala darni dangal mum rek ne haala quoi eyyi a wona rek tout droit quoi wona correct hey an kam hannde garduɗo classe de gaɗa ko wajade mum be gollum mi famani hande garduɗa ko kadi classe me affaire diine ha daña idi o classe uji noon moƴƴano taw ko julɗo quoi eyyi classe en non il faut mi classe ma quoi il faut mi classe ma saabu ganduɗa koma keɓɗa probléme hakkude ma yumma quoi affaire one ha yimmi seeɗa mi ande no jogino hakkille mais vraiment mi famani o probléme kam holno warti ko ɗum il faut mi classe ma quoi neɗɗam no bacce e jannoro moƴƴi quoi mi fuɗɗi mettinde pardon jannoro moƴƴi comment non ko noon wonduɓe mbatta tan a yiyan ɗemgal e ñeeƴi ɓuuri ɓattodirde mais saha foof ene mbadda ewo la vie c'est comme ça e oɗo noon mbaɗa bone mon rek mo nawi la vie c'est comme ça quoi e ɗum woni probléme o sehlam ko kalamɗa kam ko so tawi ko gonga parlo ittirni quoi gartira jabbere ma nde par ce que affaire o fewani jaa après bildita e yumma quoi mbaloya toon parɗo artude jabbere ma nde waɗa baccano nane namɗama nde ɗum tagui no wiide mi haalantama quoi ɗum tagui wiide mi haalantama ka mbaɗa suudma mbaɗa deƴƴa eyyi wona haydara de ko ɗum rek miijinomi hen mais mbaɗen somi haalanano mo woda no jiiruɗa ay mi haalanima kadi aɗa ga haala ka aɗa plana ga hen aɗa clash en clash uji ɗi jarani quoi non mi clash ani mi gonga kalammami quoi ɗum wona clash ko vérité wiyete eyyi gonga rek kalammami ka guiƴam ay mawɗo joni en wawi hersude haalandema sukka ne wawi hulde haalandema mais min mi hulta haalandema mi hulata mi hersatama quoi ko vérité rek sa jaaɓi a jaaɓi sa jaɓani kadi si ala ko mbawmo hen min kam vraiment mi waɗi foddam non ene woodi c'est vrai ka guiƴam mais aussi a famata no mbimami ni probléme arat tan a goto wawa farat probléme saabi probléme arat rek aynon to keɓɗen ɗo ken sehilaɓe mais sa fo eɗen dañi probléme uji mais eɗen garta place uji men c'est vrai eyo sa ƴeewi ɗon rek a famat quoi goppa haalullaji ma ɗi non ay min mi hulanima mi hersanima fami mi hulanima mi hersanima so gonga ari hakkude men mi haalante manda sa fami ko ɗum woni gonga quoi mi hulanima aussi mi hersanima c'est ça la réalité ko heddi ko fof ko fenade quoi eyyi bacce hanki jam mboɗo hoyɗi mboɗo fi neɗɗo womere hoore nde yuuli e taw wona ano par ce que hallaji ma ɗi ɗena jaaha quoi so tawi ko gonga e mi haalanima ko probléme deƴƴo saabi eyyi ngol koyɗum hanki a taw wona ano mboɗo hoyɗe mboɗo fi neɗɗo womere hoore nde yuuli quoi junggo o yulfiri banggue goɗɗo eyyi tan ngolɗo koyɗol ngol Hammadi haali miɗi ɗum ɗo ele film piyana ɗo womere junggo a yulfiri banggue goɗɗo ko film walla ou bien ko holɗum nayi mataw ko film koyɗa sato fiye kam junggo ma yulfiri mataw ko éppose piyata mataw ko éppose ou bien ko mi anda gaw kalami walla taw ko ɓakkere piiɗa mais wona min kam non wondi wona ɗum par ce que an jona watti wulnude hooram nde quoi sa aɗa wulna hooram nde aɗa fama rek ko hooram nde sa haali certain haalullaji mi wulat gara ɗo ga aɗa wulna hooram nde mboɗen di wulnata hoorema nde rek ko koorka quoi c'est sûr ko ɗum ɓe windi fof watta hoorde quoi beele hooram nde enen watta wulde kono mbaɗen nden ɗon e gondara sa hoorima hoori nden en mbawata wondude quoi an kam kala nde korɗa ma koyel ma ngel ɓoɓɓo ha wayno yellore ni aɗani yellore
ma hoore ma ni ɓuuri yorlore famɗude hay jonde gonɗa ɗo mbaɗa programme mi ɗum ɗo mi wawata horde quoi mi wona gorko mi ala nden ɓernde fami mi ala probléme ko woni yesso daɗani guite quoi eyi kadi artiri puluroji ma mayiɗi mesɗi mi anda fo to guirɗa e puluroji mo jangguini mayiɗi puluroji elle mawniɗe e mamon mi meeɗa yiide an kam somi haalani pulaar ko kalanmi jiɗɗa komi haala anglais ou espagnol walla soninke somi haalani pulaar ko kalanmi saabi ko ɗum muynimi Hamadi ko onno gonga jeen leloyɗen quoi par ce que ando gonɗa ɗo a hatti ngablude jeen leloyɗen quoi mais vraiment yurde men hande nde weeli quoi mais janggo kadi en jawat artude ɗo hen par ce que on poɗɗen yewtude ha heewi